Bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini e khalifaɓe aada émission men gande ɓaleɓe walla mbiyen gande mon onon ɓaleɓe so tawi on ji na wayni gandon min gummima ɗon ɗo ñiɓirde télé mon Pindi TV emini e nder ladde Kajoor tigi en bundi Kajoor kono non holko nawɗo en ga nawi en ga ko sukoɗo batte duuɓi mawɗo ɗo batte hakkille sa yimbo a nani cikka ko duuɓi temedere o dañi kono sa yettima e makko tawa ko golle makko mawninima on woni mo ganduɗa ko Ceerno Sarif Dia baɗɗo lappi kewɗi e nder aduna o kono kadi e dongre Afrique o yehi Mali ɓe mbi tigi emin keptinma sinno ko sagu keddoɗa ɗo o wi ala o yawti ha toon to Burkina ɓen kadi noko noon mbi o yehi ha toon to Niger kono kadi ha toon to Nigeria ha yetti Afrique du Sud hawo yalti toon ɗo wiyete ɗo Côte d'Ivoire nde o woni toon ɓen mbi ala baɗo hono dani de minen min gaccettamo tan o yaara noon kono o wi de min de ko leydam ɓuranimi e kala ko dañmi gonga ballanmi ko julɓe kono noon mi ruttoto e leydam o haɗani ɗon o yehi ha toon to République Islamique Mauritanie nde o yetti woɗeɓe coy jaɓɓimo mbaɗimo ɗo ɓuuri mawnude ɗo teddinteɗo ɗo wiyeteɗo ɗo ko sarifaɓe mo gonata ɗo o addama hawa nanna ɗon kono kadi o wi tan mi hatta ɗon mi ruttoto e leydam hande o arti on mbaynimo yiide ko ɗiɗon lappi waɗi mbayruɗon mbo yiide Ceerno Sarif Dia calmidira e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV almuɓɓe ma sehilaɓe ma musidɓe ma alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ya himmat ash-shaykhi andi fahduri abadan qul faladal kulli mahfuzan min az-zalali waz-zayghi wal-lahwi wal-hafawati wal-khazali bayna al-khalaiqi munibadu bil amali bandiraɓe caggal yettude Allah julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmani aduna en calmani kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah en calmani kadi kala biyowo mbimi e mbimami eɗen ɗo hande to ladde Kajoor woni ɗo gandanɗa hoorema e yimɓe heɓe ga e keewi dañde wuneji en gari ga en garti ga e neɗɗo noon kala ɗo heewi ɓoyde tan e tawata ko ɗum moƴƴere muɗum woni ɗon en mbayri yaltu e oɗo jamano noon ene jiiɓi jiɓaki e si en mbi ene jiiɓi jiɓaki jimowo arab goto wina no ayibu zamanuna wal aybu fina wa ma li zamanina aybun siwana eɗen ƴetta jamano meɗen heɗen pawa hen ayibu taw ayibaji ɗi foof koye meɗen woni e wadde si en mbi ayibaji ɗi koye meɗen woni jomum rentoto kala ko gandanɗa ko hoorema gonga koko wuuri daiman kono fenade ene wawi wurde hande maya jangga wadde yimɓe il faut ɓe jiilo gonga ɓe ɗaɓɓita gonga ha ɓe jiita ɗum ɓe nanga ɗum e gonga noon so Allah wallima jaaɗa ha jiiliɗa ɗum ha nanguɗa ɗum ya nangu ɗum no fewi en jahino noon en garti ɗo ɗo dewɗen foof en jetti hen Allah ko moƴƴi eyyi ɓeɓe gandanɗane ɓe kottini en kottingol moƴƴol ɓeɓe gandanɗane Allah waɗi wone hakkude amen e mabɓe ɗum ɗon foof ko ɗum gueɗe Allah tawfiq eyyi ko tagi ko tawfiq hande kawragal woodi woni mbo Allah wadduma foof tawa kawragal nani ɗon ko yiiloto ko e ko taƴi ko foof so arima o tawa ɗum e ma ɗum ɗon alhamdulillah yimɓeɓe jetta hen Allah kala saaha e kala mo gandanɗane Allah waddi amen e makko Allah waɗat ɗon ko wiyete tawfiq e tawfiq noon woni kawragal woni o mo gandanɗane ƴetti haaju muɗum addimbo e ma Allah rewna haaju mum e ma ɗum ɗon ko ɗum yettere Allah en jiiɗum en jiiti ɗum en calmini Mauritanianaɓe en calmini a faami Abidjan naɓe foof e ɗoɗo dewɗen leydi Mali Bamako kala ɗo yimɓe dewi rek en calmaniɓe kala nanowo tan salminama jahen ha France calminen musidɓe wonɓe toon Amérique toon ha Canada Espagne Italie foof ɓe calminama ɓe ñaganama Allah moƴƴere onon on bismama hande on tawi kam e gallam on tawi kam ɗo kala foof ko pour nafoore tan a faami nela sallallahu alaihi wasallam wino ko ballighu anni walaw aya
yon keftine am hay tawi ko aya goto eyyi ɗum ɗo noon so en cuuɗi ɗum ñalawma darga ma en namde ɗum ene wawi en sumde walla ɗum ɗon tout ko ɗum nafoore tan wonande tagore nde alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. On woni ceerno Sarif Dia ganda kadi ne joɗɗo gandal. Caggal nde jippiɗa e werlama emin paami gandal ma, emin paami darde ma, emin paami jokkodiral ma e almuɓeɓe. A rewi e wendu nde ganduɗa, haalan min e sirlu ndiyam walla mbiyen wendu. eyyi wendu haɗandi hono wiyete toɓo ngatamere eyyi nde ɗo ladde ende yaaji eyyi kono toɓo ngatamere woni toɓo ngal gandanɗane kango idoto eyyi mawɓe men idana ɓe mbaɗanno ko heɓe mbaɗa parfito heɓe kaako e wawde dekkade gonɗon toɓo a faami kala to yani eyyi ndiyam ɗam amin hen mofti amin hen neldo ɗo haɗa kala eyyi ko ɗum toɓo ngatamere eyyi joni ɗam ɗo ndiyam noon kala mo gandanɗane ka kumiɗo eyyi ɓanduma ko ndu humindu a wawa firtude ndiga a wawa wonde ndiga eyyi ɗam ɗo ndiyam eɗam yawdi hen eɗam wadde ndiyam zamzam eko nandi hen kama gueɗe goɗɗe eyyi nduɗo wendu ko ɗum sak ndungu toɓo gongo gandanɗane kango idoto woni toɓo ngatamere songo toɓi woni ko heewi woni ko famɗi foof a faami ndiyam ɗam maɗam ɗo dara dendagal yimɓe ɗe gimmoroɗo kala eɓe gara ha ndiyam he sabi naftarade hen eyyi ko ɗum nafoore ɓoldi woni hen ena uddita a faami kadi ena a faami ena accida ɓandu ndu gandanɗani kono fiɓindu ɗam ɗon ndiyam caggal ndiyam ɗam eɗen jooɗi ɗo e ɓokki mawki beele eɗen mbawi andude walla emin mbawi andude minen ɓe ganduɗa humpinaɓe ɓe hol nafoore ɓokki. eyyi ɓokki miɗa andi en kaltata hen lawol gongol eyyi ɓokki sa teskima eyyi pour jiiya ɓokki ɗo ɗum woni heɗum woni lekkel toksel hono ni no gawirta mangoki ma walla darkasi walla puudi eko nandi hen ɓokki c'est rarement jiiya tan ɗo ɗum tokƴi ɓokki koko hoda tan yiya heɗum mawni eyyi kiiɗo ɓokki gondi a faami gonki caggal men ki dañi duuɓi ɗi gandanɗa hoorema mawɓe ɓeɓe ki yidduno ɓe jalti aduna eyyi ko ɗum ɓokki nafoore eyyi ɓokki ki noon ki yahartaka yidde ñippu neɗɗo eyyi neɗɗo mo gandanɗani ko jiɗɗo ñippade imma wona e laamu eyyi a faami ñippede e nokku ñippede noon hina heewi debbo hina wona e galle heewoyadu ñippe nder galle he wasaya joom neɗɗo hina wona e place mo gandanɗani ko ɗum nafoore mum woni ɗon yiɗo ɗon ɓooy ñippe ɓokki ɗum ɗon noon ɗum wona ko neɗɗo hina totte hina looto golle ɗe garat ɗe mbaɗe nder ɓokki he ni no ɓokki ki ñiɓori ɗo ɗo gonɗa ko noon ñiɓorta ɗon ñippude noon hina heewi sen ɗum limi hande en gummata ko ɗo eyyi ɓokki ɗum ɗon ɓuuri famɗu ko a faami ko ɓokki hina waɗa eyyi gañ ummade e place eyyi walla jiɗɗa laamade guila chef de quartier ɓuuri hen famɗude ha mairie ha député ha ardade aduna hay mawɗo leydi ka kala jiɗɗo ɗo laamade hande koye ɓokki garata eyyi kala jiɗɗo ɗo laamade neɗɗo jeetaka neɗɗo hay bir lambo o jeetaka yekkini o woni e lambo he ha yondini a faami o acci eyyi jeetaka hande lamɓe hewɓe gandanɗane koɓe wonat ɓe nder laamu he ha jomum en jondina ɓe ganda handi kam ɗo kam a faami ko bonus tan heddiɗo joɗade yahani ala ko nafata jomum dow accidde wadde ɓokki koko yawi ko hino ñippa neɗɗo imma ka joueur walla gona pubbulowo walla gona politicien eko nandi hen ɗum gasata eyyi kala ɗo nafoore ma woni jiɗɗa ɗon ɓooy golle ɗe koye ɓokki mbaɗate hande ne teska hande beele so tawi oɗo saaha hol waktuji kadi ɓurɗo wawa arede e ɓokki eyyi ɓokki hande eyyi ɓokki ɗum ala waktu kono ɗum yiiɗa caggal takkusan eyyi ɗum yiiɗa hakkude caggal takkusan saabi takkusan ko on ɗon heure jinneji joltata on ɗon heure rawhanuji joltata eyyi hande jeetaka dawowo e nokku so jippima kikiɗe tan tawata ko tampuɗo eyyi ɗon jomum ko foftere tan yiɗata eyyi wadde on ɗon saaha mo wona saaha muɗum eyyi kono caggal on ɗon saaha jamma eyyi ko ɗum heure mum subaka ko ɗum heure mum oɗo heure jollor ɗum woni jollor eyyi ko heewi ko gandanɗani ko oɗo heure jogoto activité eyyi a faami jinneji ɗi ene jogo activité oɗo heure
eyyi khuddamuji ɗi rawhanuji ɗi fof ina jogo activité ji oɗo heure e wadde oɗo heure kadi ko ɗum heure muɗum inchallahu taala hade men ɗo immade ma en ji nafoore mawde so Allah jaaɓi inchallah. hade men ummade ma en jiiɗo nafoore mawde siftorande bandiraɓe yeɓoɓe gande ɓaleɓe gande mon onon ɓaleɓe tonggode ceerno Sarif Dia ko 77 104 33 33 77 104 33 33 jaɓanten joni ko neɗɗo cattoraɗo kayitaji. eyyi alhamdulillah sattoranede kayitaji eyyi amin ɗum liggoro hande sa ari a wande eyyi woni wane ndeɗo eyyi sa ari wane ndeɗo hande sa hen darima e damal en jeeta ko ñuuƴi ɗi eɗi naata eɗi jalta eyyi ɗe heɗi naata ɗe heɗi ɗaɓɓoyno eɗi gaddi ɗeɗo eɗi jalta pour ɗaɓɓoyde eyyi ɗina gartira ɗina jalta eyyi ɗum noon sa daari ɗum hande kala lijjitaɗɗo kayitaji so ari e on ɗon nokku eyyi ɓurata ko heew tan o fotta e dañɗe hino hoota walla fotta jomum ko ɗaɓɓoynoɗo tawa dañani eyyi ɗum ɗon koye nden wande yimɓe liggoto ɗum e ko ɗum liggey kadi fina tawa yimɓe koɓe lootiɓe ha ɓe maayi ɓe jeyani haydara lodde sagata hande ɗum weeɓani eyyi saabi neɗɗo wona mutawarri neɗɗo sa wonani mutawarri a fotani ƴettu alquran haɗa looto saabi an hoorema a laaɓani wadde hande jamanu hina yaaha gande hina jalta e wod gande ɗe gandanɗa ɗum sohlani neɗɗo omo ƴetta ɗum omo sulmo walla omo haɓɓo walla omo looto eyyi koye rawhan mum tan ndewate eyyi ɗum ɗon kam tawi ko kayitaji ɗum woni sekkere muɗum mi ɓooyi innude haala kayitaji alhamdulillah yimɓe dañi hen wuneji la tuaddu wala tuhsa ɗum wawa limede ɗum wawa limte so tawno nedina hokkiri yimɓe ginna inɗe maɓe ginnu inɗe esi ɗum sohlani ɗum eyyi ɗum sohlani ɗum mataw jomum so nanti ɗum welata ɗum wadde kala ko jiiɗa e aduna ko ɗum suturo banggal kayitaji eyyi ko ndeɗo wande yimɓe liggoto ɗum inchallahu taala e kala ɗo mbawɗa tolnade rek e kayitaji ɗi ɗoni mbawi woniri mamma haala ni no siforto ha keeɓa kayitaji ma e dow welo e Allah neɗɗo noon heeɓi kayitaji mum tawa kayitaji nafani ɗum kadi ɗum wona golle e nafoore nden seeɓi hen sens neɗɗo joguima kayitaji wawa naftarade hen neɗɗo joguima kayitaji omo taaro ala golle en jiiɗo ko kala wadde ɗum wondata ko ɓañere nde gandanɗa sa heeɓi alhaali o tan ka noddeteɗo to poɗɗa yaade inchallahu taala ko wona ko ɗum ha joni koye nder wane nde tawne tolnuɗen koye kayitaji wane nde en tawi no waɗi gaska ha jungo ma naati e nder gaska ko hol sirlu goɗɗo gonɗo e wande eyyi hande wande ena bonna neɗɗo mo gandanɗa hoorema e ko bonnaɗo ha boni hina woodi yimɓe ɓe gandanɗa ne guila départ mabɓe a faami hoodere nde huɓɓa eyyi soɓe tambali tan hoodere nde huɓɓa jomum naneɗe kala andeɗe kala kono yaaha seeɗa tan fof makko ñifa eyyi ɗum ɗon koye kon ɗon luura hande ɗumen yimɓe ne fulɓe ne mbiya ɗum gaska isi ɗum wiyete ko luura eyyi si en taari on ɓokkiki banggue a faami banggue funnague o hono kon ɗon luura nani ɗon luura eyyi ɗum ɗon ko toon nahnate ande inde ma so andama ɗo hoodere ma yarata eyyi dendagal ko wonɗo e nder ɓandu ma fof ɗum laaɓat te neɗɗo noon so laaɓi welo uddit neɗɗo so laaɓani ɗo ha duuɓi temedere a wawa ɗum uddit hay sa ɗum totti kala ko udditta neɗɗo e dow leydi ana wawa ɗum uddit jomum il faut ko laaɓa humare nde wonde makko fof yalta ha laaɓa heddata e makko misqala habbatin jomum wawa labde inchallahu taala ɗum noon joni jaɓanten ko rafiji kewɗi joloji e yimɓe ɓe mbiya ko jibidina min mbawa safru ɓe mbiya so tawi koko heptima emin mbawi safru woni rafi gorago woni wawa galle mum haydara eyyi alhamdulillah ɗum hande ko on ɗon rafi yimɓe gandira eyyi ko on ɗon rafi yimɓe a faami yimɓe kertira ɗo ha aduna he foof hande eyyi ko seeɓi ko hen eyyi koko bonna eyyi ko seeɓi ko hen koko hefta ko seeɓi ko hen jomum jibidinte hen kala mo gandanɗani ka jibidinaɗo hen min ganda ɗum min mbawa ɗum ko ɗum naturel ko ɗum gueɗe Allah e si kala ko gandanɗa hoorema jomum koko hefti ɗum
hay sa dañi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi amin ɗum cafra min ceerno Sérif min ɗum safra ha sella inchallahu taala kala memɗe leɗɗam e ɓe memɓe leɗɗam yoɓi soɓe jii maɓe gandu leɗɗe ɗe inchallah ɗum sohlani ko ina haala ko ɗum ko gollirte saabi ko ɗum sifaji kewɗi inchallahu taala e tikin ɗon lekki kala memɗoki debbo ma feeratama yewo e dow leydi e kala ko gandanɗa hoorema jomum ko jibbinade hen mamin ma ñagana Allah yo Allah ittanmo ɗum kono min mbawa ɗum safrude min mbaɗatama garanti e safrude ɗum joni noon neɗɗo sa wi ka ceerno te wawat garanti haydara ɗum ko lemde gueɗe ma jaaha ƴeewoya ko mbaɗɗa eyyi sa woni ceerno joguiɗa daa'i woni ka nodduɗo Allah ha notima itti kalimatul ijaba tottuma joni noon ijaba noon woni kala ko ƴettuɗa tottuɗa neɗɗo joni ma ɗum naftoro hay tawi ko leydi ƴettuɗa a faami tottuɗa neɗɗo so yeehi ma naftoro alhamdulillah yimɓe jottima on maqama hande kala mo gandanɗane haaji ma narani humto yalla wata amen andu yalla wata andunimar amen haɗa amen nodda inchallahu taala joni hojomaji men natti woɗɗude kono tan ɗeɗo lehe hol nafoje majji eyyi lehe ɗe ɗum ɗo ko longal ndenagu mi ɓooyi ɗum haalde mi haali ɗum wona goho wona ɗiɗi eyyi lotgal ngal hengal ɗo immo ngal yaa ha leyɗele men eyyi yimɓe raneɓe to saabi hande e ko nafodirde e neɗɗo kama hoolade neɗɗo taki ɗo ngal lotgal hengal ɗo yaa ha Australie ngal immo ɗo ngal yaha ɗo ha France ngal arta eyyi ɗum ko dendagal ko lotgal ndenka sagato noon guila duuɓi nogas ha duuɓi 40 ko poɗɗa ko ɓuur tampude hande e woni ndenagu aha mbaɗa feere ndenaɗa e neɗɗo sa renima kala ko immi wawata yuldema e sa renima ha parɗa noon nden puɗɗata welnude ɓandu ndu hay feggere neɗɗo fotani wekkate feggere taw ɓandu mum hen huumi eyyi ɗum ɗon no wawi warde neɗɗo eyyi saabi pegge ɗe pewneteɗe hande eyyi ko ɗum feggere udditare kama ɓañere sa nde wekkima te ala ndenagu jomum no wawi mayde joni teke a faami mayde bonde wonata a yiyat ɗo soko tokosa yalta ɗo tan waɗa accident maaya e tawa ala ko waɗi tawa hoddira Allah no woodi kono neɗɗo kadi neɗɗo nela sallallahu alaihi wasallam sa yi o wi hande ballighu anni walaw aya yon kiftina am hay tawi ko aya goto dendagal ko neɗɗo hina sohla e aduna Allah waɗini en ɗum Allah tak ñaw a faami tagi ñawdigu gueɗe Allah ɗe mbeɓani ha ɓurti kono ɗe cattani kadi ha satti yimɓe noon koye himme daɗaniri yimɓe foof hande koye himme daɗaniri himme noon neɗɗo jogoto himme a faami immade ɗo yahaɗa kala saabi fewnude hoore muɗum inchallahu taala en gardi ha e hojomaji tati almuɓe hewɓe noddoɓe en caggal leydi ceerno Nourou ceerno Sarif jomam ceerno Sarif ko neɗɗo pamɗuɗo haala neɗɗo mo hewani jalte sona almuɓe mum porsata ɗum yo yaha e télé walla yaha e radio ji ceerno Sarif hol sirlu mum hol sirlu mo joguiɗa kadi ɓe mbi o wi o yiɗa haala kewko golle e haala jadata eyyi alhamdulillah eyyi ko yettere Allah lawol gongol eyyi ko wona to duuɓi ɗiɗi hande yimɓe jaltani eyyi yimɓe kadi ko takataɓe yaltude ko eyyi ɗum ɓendat ɓe eyyi min nder hitande ko lawol gotol jaltatmi hen eyyi kala ngol jaltummi yawata yaltit eyyi tawata ko nafoore yidde nafodirde e yimɓeɓe joni noon ñande foof so mbeɗa yettina haala mbeɗa adda haala woto eyyi jimowo o wi ko isastabakati dumoy ala hududin tabayyana man baka wa mimman tabaka fof en so ndendi eɓe gullida seɓe deƴƴa andate gullannoɗo kama gullikintonoɗo joni oɗo jamano noon mbo kala o fiyi ɓerde mum o wi ko ceerno e si noon alhaqiqatu ibnatu zaman a faami ɓiɗɗo gongo ɗum koko wurata ñande foof ko ɓiɗɗo zamanu gongo ko ɓiɗɗo zamanu kono fenane ɓe fenannoɓe ko ɓe mbi koɓe seranɓe
heɓe tuu ɓe goppi wadde hunde arab ɓe mbiyata ko askini dara bani ha joni ma ɗo galle o ha pari woni ko lawol jomum yo hot hen eyyi ɗum woni hunde yo totte jomum eyyi yaltugol amen hande min jiiɗa haala hewko min jiiɗa désordre eyyi kala mo gandanɗani ko nafoore takma imma bisimilla ma eyyi kala mo gandanɗa kadi haaji ma narani ɗo humtade yalla wata amen noddu yalla woto min jiidude e ma eyyi minen ko nafodirde e yimɓe tagore Allah nde ko ɗum taki yimɓe ummade kono wona goɗɗum eyyi heɗen jetta Allah lawol gongol numeraji amen ɗiɗi min joguino hanki e heccanki ɗin min jogui alhamdulillah amin jogui 77 104 33 33 78 016 22 22 neɗɗo meeɗa noddude kam miɗo huula ƴettu alhamdulillah sabi mi waɗani ko taki neɗɗo hina kam ɗum waɗa alhamdulillah ko yettere Allah lawol gongol wona bawal eyyi kono ko yettere Allah ko moƴƴi eyyi ɗum wona bawal ko yettere Allah eyyi kama Allah notadema e rewde lawol ngol gandanɗani yimɓe mawɓe ndewino ɗon ha ɓe dañi koɓe ko dañi minen mini e ngol ɗon fami ngol ɗon saabi hande ko wiyete ko nooɓa woni ƴettude gorko e debbo hande ɓe jiɗodira nden wande hande nden timneɗen joni yimɓe hina hen mbaɗa kadi ko hawni eyyi neɗɗo mo gandanɗani haɗa yiiɗi no patron ma so fotimo yobde jobdi ndi edi tiiɗa e makko eyyi nooɓa ɗum saabi junggo ngo wawa hoybude so lewru mayi walla so fotimo hokkude tan o itta hokkuma a faami gonɗon nooɓa kadi kala cohluɗo hen tan bisimilla inchallahu taala alhamdu awwalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin eyyi waktuji ɗi kam eyyi ko ƴettiri ko tisa bar abbi dow eyyi kala nodduɗo heeɓa eyyi guila midi neɗɗo kala nodduɗo foof so heɓani amen ma heeɓ sukaɓeɓe inchallahu taala eyyi so heɓani tan ma heeɓ sukaɓeɓe so Allah jaaɓi inchallahu taala eyyi won ɗin ɗon numeraji tottiraɗi eyyi yettere Allah lawol gongol alhamdu awwalu dawana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullah Allah jarama ko on wonno ceerno Sarif Dia ganda joɗɗo gandal garɗen kadi koye tengu rengu walla mbiyen kadi ne mbundi Kajoor ko ɗo joɗiɗen hande caggal nde gummiɗen e nder lamorgo leydi Sénégal kanko e tourné makko e nder Afrique tourné makko kadi goɗɗe mo waɗoy ɗum kono koye nder Europe ha toon to Amérique saabu teskede mo kanko wawde ko waɗata ko duwiɗo duwaw jabaɗo biɗo kala mbo haaju mum jograni humtade e am wota Allah addu ɗum e am kono kadi kanko kadi wi so tawi yimɓe fof eɓe ngullo sono deƴƴe andate wullannoɓe e wullakintonoɓe kono ko on woni ceerno Sarif Dia tigirigui en mbi ko ganda joɗɗo gandal tigirigui hande ko e lamorgo leydi Sénégal o tawate tonggode makko ɗiɗi ɗe tonggode adane nde ko 77 104 33 33 kono tonggode ɗimmere nde ko 78 016 22 22 78 016 22 22 ko ɗo e mbundi Kajoor wonno tawa ko émission gande ɓaleɓe ceerno Sharif Dia bamoti Allah jarama on jarama ɗo caggal to ko Signe Mansour walla mbiya Thiat Wala e wondiɓe mum Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mum